laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih nahmaduhu ta'ala wa nashkuruhu ونعوذ به جل وعلا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى أتباعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد أيها الإخوة أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هريبا ويتقل ميدن الله سبحانه وتعالى كنكو الله تبارك وتعالى nemindo en nemaji mawnudi nemaji ɗuɗuɗi kanko allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴiɗo e meɗen moƴƴereji ɗi tawata ko moƴƴereji heewuɗi. allahu tabaraka wa ta'ala nemindo en ko ɓuri e mawnude e dendanigal nema ko o neminta bi adama ka gurdan aduna ɗo ɗum woni ni'matul islami neminede jaɓugol kaɗo diina makko kanko allahu tabaraka wa ta'ala hara ko e lawol nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yeso ɗum mi seydike wonde rewetteɗo e gonga ala handulo e dewalngal foddi e maggal siwana kanko allahu azza wa jalla wahda. mi seydike wonde nelaɗo muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓe jiyaɓe makko kanko allahu tabaraka wa ta'ala nelaɓe makko kanko subhanahu wa ta'ala. yo allahu tabaraka wa ta'ala ɓeydu mantore makko nden e kisal makko ngal e barke immorde ka makko kanko allahu tabaraka wa ta'ala e maɓɓe kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam o ɓeyda ɗum kadi e ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam e ɓeɗo gomɗinɓe yimɓe nder suudu maɓɓe e kala neɗɗanke artuɗo no nyentina oɗo sunna maɓɓe kamɓe nelaɗon alayhi salatu wassalam ha nyalande dargal. haray so ɗum feƴƴi mi salmini on salminago islam, salminago ngo allahu tabaraka wa ta'ala shar'inani en yen salmodir ɗum hakkundaji meɗen e ɗanɗo gurdam meɗen aduna. kanko allahu tabaraka wa ta'ala o teddinigo salminago o mawninigo o suɓigo o waɗanigo salminago ɓeɗo yimɓe aljannaji ka nder aljannaji. mi torki allahu tabaraka wa ta'ala yo waɗu e yimɓe ɗiɗo aljannaji o honnoya en ka ɓuri e towude ɗon e aljannaji ɗin woni oɗo aljanna wiyeteɗo jannatal firdaus. hara insha allahu tabaraka wa ta'ala e yeru oɗo sa'a mo tawata ko sa'a seeɗajo insha allahu jalla wa ala yewtere meɗen nden ko fi andintingol yoga e ko yowodiri e fiyake oɗo idul fitri ɗum woni ndeɗo juldere suumaye ɗum woni ba'du al ahkami wal adabi al muta'alliqati bi idil fitri. yoga e nyawoje kanyumma e nediji ɗi tawata ko yowodirɗi e ndeɗo juldere nde tawata ko julde suumaye. e gandi ndeɗo juldere nde tawata ko idul fitr ndeɗo ko nde neman molanaɗo mo allahu tabaraka wa ta'ala nemini e dow meɗen enen ɗeɗo mofte muhammad alayhi salatu wassalam. ko moƴƴere molanade woni kanko allahu tabaraka wa ta'ala ko o moƴƴori en e ngal ɗo nyallal. wonnon kanko allahu tabaraka wa ta'ala o waɗungal nyallal ngal tawata ko ngal yawma farahin wa sururin, bi mana ko nyalande welo welo, nyalande weltare wonande ɓeɗo jiyaɓe allahu tabaraka wa ta'ala jiyaɓe makko gomɗinɓe.
onon elaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe ɓanginirani en noon en andi Anas ibni Malikin radiyallahu anhu ɓe jantanike en hadise maɓɓe mo tawata imam Ahmad ibn Hanbal no fillimo ka musnad maɓɓe, imam Abu Dawuda kadi no fillimo ka sunan maɓɓe, imam an-Nasa'i no fillimo ka sunan maɓɓe, Sheikhul Albani rahmatullahi alayhi ɓe sellini kañum hadise on ka silsilatu sahiha. Anas ɓe maki radiyallahu anhu قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Anas ibn Malik بماك رضي الله عنه wonde nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe senino Madina baɓe iwi Makka ɓe feri ɓe senike Madina ɓe tawi yimɓe Madina ɓen no mari ñalaɗe ɗiɗi e nder hitande nden ɓen ɗon ñalaɗe ɗiɗi ɓe fijay e majje ɓe welto e majje ɓe welna e majje. Nelaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe landiɓe ɓe maki ko honɗum woni ɗiɗo ñalɗi ɗiɗi ɗimi yi'ata hiɗon fija e muɗum, hiɗon welna, hiɗon welto e muɗum, hiɗon waɗa weloweloji e muɗum. Ɓe jaabi kamɓe yimɓe Madina ɓen ɓe wi wonde ɓe laatino hiɓe fijayno e ɗinɗon ñalɗi ɗiɗi fewdoɓe wonno ka jahiliyya. Ko attiɓe famude kaɗo dina Islam, ko attiɓe jaɓude kaɗo dina nelaɗo alayhi salatu wassalam, hari ɓe jogiti ɗiɗo ñalɗi ɓe fijayno e majji ka jahiliyya. On saati nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki inna allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma. Pellet Allahu tabaraka wa ta'ala wattitani on e ɗinɗon ñalɗi ɗiɗi ɗi tawata ko ɓurɗi moƴƴude e ɗiɗin ɗon. Ani kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o riwi ɗinɗon ñalɗi yoɗi walline few yoɗi terte o wattitani en enen ɗeɗo mofte enen ɓeɗo julɓe ñalɗi ɗiɗi ɗi tawata ɗinɗon no ɓuri moƴƴude e ɗiɗi ñalɗi ɗi ɓe jogitino ka jahiliyya. Nelaɗon maki alayhi salatu wassalam ɗum ko yawmal adha wa yawmal fitr, bimana ko ñande julde donkin kañumma e ñande julde suumaye. Ɗeɗo juldeje ɗiɗi Allahu tabaraka wa ta'ala waɗani en ɗe, kanko tabaraka wa ta'ala o waɗi kañum juldeje ɗen ɗiɗi juldere kala ko ɓaawo timmude dewal molanagal ngal tawata ko ngal tugalal jiyangal e tugale kaɗo dina Islam. Se ndetti wono oɗo Eidul Fitr ɗum woni julde suumaye on. Allahu tabaraka wa ta'ala o waɗi ngal ɗum ñallal ngal tawata ko aranal e ñalɗi arayɗi ɗin ɓaawo nduɗo lewru suumaye timmude. Ay ɓaawo ɓeɗo jiyaɓe Allahu tabaraka wa ta'ala gomɗinɓe ɓe horande Allahu tabaraka wa ta'ala nduɗo lewru suumaye ɓe daroɓe naafa ɓe juulanamo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓe janga Qur'ana e kañum ndun lewru, ɓe itta sadakaji e ndun lewru, ɓe janto inde makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala e mayru, ɓe waɗa dewe hewuɗe ɓaawo ɓe timminde nduɗo lewru kanko Allahu azza wa jalla o addi ɗon hande kadi ñallal ngal tawata ko ñalande welo ñalande weltare, ñalande nde tawata ko ñalande nde kamɓe ɓeɗo gomɗinɓe ɓe welnata e muɗum, ɓe fotina e muɗum tawa kono yaari non e oɗo sharia makko kanko Allahu azza wa jalla. Ko wana non ndeɗo juldere nde tawata kadi ko julde donkin on, kanko tabaraka wa ta'ala o waɗi ɗum ɗon kadi ɓaawo ɓeɗo jiyaɓe makko ɓe tottude ngal ɗo tugalal molanagal jiyangal e tugale Islam woni nguɗo hajju. ɓaawo ɓe hajjande mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, kanko Allahu azza wa jalla o waɗi ngal ɗo ñallal ngal tawata ko ñalande welo ñalande nde tawata ko ñalande ñamugol yara hara kono dagori, ñalande nde tawata ko ñalande e welnugol e muɗum. Idan haray ɗiɗo ko ñalɗi ɗi tawata
ko nyalɗiɗi Allahu tabaraka wa ta'ala nemini en enen ɓeɗo julɓe kono ko nyalɗiɗi tawata kadi neɗɗo julɗo on o watta kala ko weli mo e nder majji mana muɗum islamu on acci raali neɗɗo on waɗugol e wowlugol e firlitagol e nder nyalɗiɗi no o faalirano bal ka sharia dina islam kanko neɗɗo on himo tindina nyaawoje ko wana non himo tindina kadi neediji ɗi kanko oɗo neɗɗanke julɗo o hani jogitade e nder ɗiɗo nyalɗi fiyo wawu heɓude ko ɗaɓɓa kon e kañum ɗin ɗon nyalɗi haray si innama idul fitr ɗo kadi e hoore muɗum ko mudafun ilayhi wannan si innama id ko mudafun si innama alfitr ko mudafun ilayhi so waɗi ta'rifu muɗum wonno karmo koɓɓe warri non al-eid karmo koɓɓe maki wonde ko innete al-eid lughatan ka haala arab ko mushtaqqun min al-audi wa huwa ar-ruju'u wal mu'awadatu li annahu yatakarrar mana muɗum ko kongol ngol tawata ko taƴangol itta e ko wiyete kon al-aud ɗum woni ruttagol ɓe maki wa huwa ar-ruju' ko ɗum woni ruttagol ngol wal mu'awadatu e yiltitagol e kañum hunde nde wowande li annahu sabanede ma tawde kañum iidi ndin yatakarrar no fillinno ay bi maana fi kulli sanatin e kala hitande idan haray si innama al-eid ka haala arab ko ɗum woni konko tawata ko hunde ruttinnotonde wano ɓeɗo imam ibni manzour ɓe ɓanginiri noon ka lisanul arab maɓɓe kamo jallad jeenayaɓo sengoderol 458 ko wana noon kadi arde ka alqamusul muhit ka sengoderol 386 amma si tawi hawri en ɗetti al-eid istilahan si innama al-eid istilahan karmo koɓɓe maaki wono ardi noon ka al-mawsu'atu al-fiqhiyya ɓe maaki wonde la yakhruju al-ma'na al-istilahi 'ani al-ma'na al-lughawi yani sayari al-eid istilahan ma'na muɗum on ka haala arab e ma'na muɗum on ka istilah woni ka andinande karamo koɓɓen ka sengo sharia ɓe maaki ko ma'na goto yani ko nyallal ngal tawata ko fillinnotongal e nder hitande nden joni noon si innama idul fitri ɓe maaki wonde wa huwa awwalu yawmin min shawwal ko nyallal aranal ngal e nduɗo lewru wiyetendu juldandu woni nden nyalande ɗon ko nden ɗo wiyete idul fitr ko nyalande nde tawata ko nde ɓeɗo julɓe ɓe shar'inana welnugol e muɗum ɓe shar'inana fotingol e muɗum hara ko e laawol ngol tawata ngol lundaki sharia dina kan ɗum waɗi si tawi karamo koɓɓe ɓe maaki wonde summiyal yawmul ma'rufu idan li annahu ya'udu wa yatakarraru li awqatihi ɓe maaki wonde ngal nyallal andangal ɗo ngal wi'ira iidi sabanede ma tawde ko nyallal ruttinnotongal fillitotongal e ɗiɗo waqtuji muɗum gandi hitande kala hitande no woodi ko wiyete idul fitri julde sumaye hitande kala hitande no woodi ko wiyete idul adha woni julde donkin haray noon wono jantorɗe noon kañum ɗeɗo juldeje Allahu tabaraka wa ta'ala oɗo shar'a mo o shar'inani en kaɗo diina ka o welana en diina woni kaɗo diina islam kanko jom meɗen tabaraka wa ta'ala himo shar'inani en neediji kañumma e jikkuji e nyaawoje ko oɗo neɗɗanke julɗo o hani aynitude aray noon ene ɗeɗo yewtere meɗen bi idnillahi tabaraka wa ta'ala ko yoga e kañum ɗen nyaawoje e ɗin neediji e ɗi tawata ko yowodirɗi e ngal ɗo nyallal woni idul fitri juldere suumayere nden sabu noon tawde ko nden ɗo woni ko fewti en e nder ɗe balɗe arayɗe ɗo bi idnillahi tabaraka wa ta'ala fiyo yimɓe ɓen wawu aynitude ɗum ɗon ka andintingolɓe e ka andingol kadi ɓen ɓe tawata ɓe andal fiyo goto kala e meɗen wawu heɓude naforeji ɗin e nder kañum ndeɗo juldere hara wana ɓornagol labadi ɗin tun nyama yara jara welna haray noon kañum ɗiɗo ɗi tawata ko al adab
المتعلقة بعيد الفطر بمعنى نيديجي دي تاوتا كو نيديجي يوندر دين انغال دو نيالال وني جولد سوماي اون أرن دون أولا كو الاغتسال أرن دون ko lota gongol mana mudun lotorgol no neddo on lotorto longal janabangal non kono tawa kanko neddanke on annuye makko on do ko woni lotanade ko kanyum ndedo juldere bi maana juuloygol odo eidi non ko hunde ne tawata konde mustahab ko hunde yidande ittifaqan bainal ulama'i wana imam an-nawawi be banginiri non ka deftere mabbe wietende al-majmu'u sharh al-muhadhab ka mujallad jawabo sengo derol sappo be bangini wonde lota gongol wonande kanyum juldere dem bi maana fi juuloygol julde den kaidi be maaki dum do ko dum woni madhhabu kaffatil ulama'i bi maana ko dum woni lawol karmo ko be dendaningal mabbe ko hunde tawata ko yidande haray kanko neddanke on ko yo jogi to ko wiete kon al-ightisalu wat-tatayyubu wa labsu ahsani thiyabi bi maana ko lota gongol wano jantorden non e urna gongol wonande beedo worbe hara wana sonnabe ben sibe urno to kambe kaka cuudi wana yaltitugol e mudum be yaha e kayasi walabsu ahsani siyabi e bornagol kadi cunci di tawata ko burdi moƴƴude burdi labede din don do kadi ko wonande beedo worbe ko kambe fenyinta dido kayasi amma sonnabe ben kambe sibe bornike ko yo wonu kalay jilbabuji mabbe wona kalay tiggaaje mabbe hasibe hewti ka mabbe yeso dum si tawi worbe janambe ala don hande kadi be wawa fenyinde kanyon dido cunci mabbe labadi di goldo lotagol ko hunde ne tawata ko andirande salaf ko wannon sen dari imam malikin kam watta umabbe be filli don asar mo tawata ko asar ardudo bi sanadin sahih an-nafi'in an ibn umar radiyallahu anhuma annahu kana yaghtasilu yawm al-fitr qabla an yaghduwa odo nafi' mawla abdullah ibn umar be bangini wonde abdullah ibn umar radiyallahu anhuma bedo be latino kambe be lototono nyande julde sumaye ko attibe dawde be seno ka idi manam be lototono longal ko attibe senade ka idi ko wana non no ari no tabitiri non wana imam al-firyabi be banginiri non ka ahkamul iidaini odo asar kambe tigbe maki an nafi'in anna ibn umar kana yaghtasilu wa yatatayyabu yawm al-fitr be maki wonde kambe nafi'in be bangini abdullah ibn umar radiyallahu anhuma odo sahabajo teddudo be latino kambe nyande julde sumaye be lototo longal be urno kadi si kambe abdullah ibn umar be yalta be seno kaidi baldundo ko hunde nde tawata nde tabitinde ittama ya ali ibn abi talib radiyallahu anhu wanon sen dari imam at-tahawi be filli kanyum athar ka sharhu maani al-athar ka mujallad arano sengoderol temedere e sappoy e jeenay wanon imam ibn al-munzir be filli dun ka al-awsat ka mujallad nayabo sengoderol temedde didi e cappande jowi e jeego Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah be holli wonde sanadu on ko sahih wono ardi non ka irwaul ghalil ka mujallad arano sengoderol temedere e cappande jeddi e jeddi ittama odo neddo wietedo Zazan anna rajulan sa'ala aliyan radiyallahu anhu 'anil ghusl فقال اغتسل كل يوم إن شئت قال لا بل الغسل قال اغتسل كل يوم جمعة ويوم الفطر ويوم النحر ويوم عرفة بما كي وند ندو go arno o landi Ali ibn Abi Talib fi lota gollongal kambe Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bema kani mo loto kala nyallal sidayidi tayibe sikkude ko landibe ko fi lotagol neddo ko lototo kon aadatan on sati kanko neddo o landiti moƴƴa o wi'i wonde ko o faandi
ko fi longal ngal kambe Ali ibn Abi Talib be maki loto kala nyalande juma loto da kala nyalande julde sumay loto da kala nyalande julde donki loto da kadi kala nyalande arafa kambe Ali ibn Abi Talib be maki dum do be bangini dum do ko wana non wano jantorden non kanko neddanke on o worno kadi cionci makko di tawata ko burdi labede din kanko gorko on amma beedo sonnabe hiden andi jomi meden no wi wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha kanko Allahu tabaraka wa ta'ala mo hadi be yaltingol cudariji mabbe din wonande beedo worbe janambe ko wana non kanko tabaraka wa ta'ala o wi waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyah alula sibe yaltude wana be wadu tabarruj si inma at-tabarruj karmo ko be maki ko izharul mar'ati zinataha ko yaltingol sonnajo on cudari makko dim kayasi be gandi no heewi e sonnabe be tata ko majjabe dum do nyande iidi be daroto be borno be makiyo be labintino be urno be wada cionci di tawata ko burdi labede cionci mabbe din bazinji di tata ko jalbuni be yalta be yahaka iidi dum do ko bakkatu mo tawata ko mo be woni e ronditade kambe sonnabe ben dum do fawaybe hebugol bone kasengo dina mabbe wannon ko lundagol Allahu tabaraka wa ta'ala e lundagol nelado alayhi salatu wassalam bal dum do raabi hay sonnabe dudube be tata ko buumibe si tawi ara manyande iidi buye mabbe watta gang watta soketi laali ko be wadi kon ka juude kanyum may ka koyde ko be dum do feenya ka kene ko wana non watta ni gabu timmudo ko ni gabu gite watta kale mudun den tawa dum don kadi ko be feenya ka yaasi bal wobbe go bazinjiri be borni di nder si tawi be yahde ka iidi ko nyorugol tiggare den fiyo bazinji di yaltu kanyum may pikke den dum do ko lundi dum sharia diina islamo haray sonna benno hani hulde Allahu tabaraka wa ta'ala tabe yawka iidi fi dabbugol baraji tawa koy be mobu bakkatu be ruttoda e mudum itama Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wono imam at-Tabarani be fillori non ka al-Awsat ka mujallad jeddabo sengo derol temedde tati e sappoy e jeego hadithon Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah be sellini mo ka silsilatu as-sahiha itama Abdullah ibn Abbas qala bima kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yalbasu yawm al-eid burdatan hamra beladon alayhi salatu wassalam belatino ke be bornoto no nyalande eid burdatan hamra mana mulun goldo cionciol gol tawata ko burda hara hamra ko cionciol bodewol Sheikh Usaymin be maki bodewol non wana wojjungol cios mana mon hingol wondi e noneji goko wona bode on wono kambe Sheikh Usaymin be bangiri non ka sharhu Riyadus Salihin ala kulli hal Ibn Abbas ko hono be banginani no ko wonde nelado alayhi salatu wassalam ka nyalande iidi cionci mabbe din sertay e nyaldi mabbe luttudi din ka hollugol en wonde neddo on ko yo borno cionci di tawata ko cionci burdi labedi din haray dum ko hunde tawata ko hunde hanuden jogitaade woni nedi araniri din ko al-ightisal wat-tatayyub wa labsu ahsani thiyabi lotagol longal urno wonande worbe ben e borno kadi cionci di tawata ko burdi labede e cionci kanyu neddanke on dum do ko nedi di tawata o do neddo no hani jogitade nyalande eidi المسألة الثانية مسألة متواتكو مسألة دمو معنى مولون لوني نيدين دي تواتكو نيدين إمرين كو أن يأكل شيئا قبل غدوه إلى المصلى كونde kanko neddanke on o nyamata goddum ko atti o yaade ka juulete dum madama ko julde sumaye kanko neddanke on nayo o horu o yaha ka iidi balko yo nyaamu goddum kanko neddanke on si o yaha o hewto yaka iidi dum non no yidanamo kanko neddanke on nde o nyamata tamaro mana mudum tawa e nder nyallangal ko atti nyaamude kanko neddo on ko tamaro o fuujina kadi tamaroje den no tabiti immorde Anas ibn Malik radiyallahu anhu hadith mutawata
hadise mo imamul bukhari be filli ka sahihu mabbe be maki kambe Anas ibn Malik radiyallahu anhu wonde kana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama la yaghdu yawm al-fitri hatta yakula tamrat be maki wonde nelado on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama be latinoke be dawatano nyalande julde sumaye be seno ka idi hakam be nelado alayhi salatu wassalam be nafo tamaroje bi maana kambe nelado alayhi salatu wassalam be seno tanoko ka idi sumaye tawa hibe hori Imam al-Bukhari be beidi e odo riwaya motata ko mo be wadi ta'liq bawo odo hadith mubasharatan be maki wa yakuluhunna witran kambe nelado alayhi salatu wassalam kanyun tamaroje den be latino be nafotono de kono be fuuji nayno de be latino hibe nafo kanyun tamaroje den be fuujina de kambe nelado on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idan haray dunno ko sunna neddanke on o nyamude tamaro wotere ma tati ma jowi ma jeɗɗi ko nande sifa ɗum ɗon hara koye lawol fuujungol kanko neɗɗo on o nyama ɗum ɗon si o yaha ka'idi ko ana non Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma kamɓe hoore maɓɓe fillama e maɓɓe hadith mo tawata ko mo ɓe jantani en fi muɗum Imam al-Bazzar no fillimo musnad maɓɓe Sheikh al-Albani kan no sellini mo ka silsilatu as-sahiha bima min as-sunnati ay yat'ama ay yawm al-fitr qabla an yakhruja walau bi tamratin bima kino jiya e sunna nde kanko neddanke on o nyamata ko atti o yaltude o yaha ka idi nyande julde sumaye haysi tawi hawri ko tamarore wotere kanko neddanke on o wada dum ونون إمام ابن قدامة بماك ورحمه الله كالمغني مأبه كمجلد تمو سنغو ديرول تيمة إدي جابان دي جوية جيتتي بماك السنة أن يأكل في الفطر قبل الصلاة ولا يأكل في الأضحى حتى يصلي وهذا قول أكثر أهل العلم منهم علي وابن عباس ومالك والشافعي وغيرهم لا نعلم فيه خلافا كم بإمام ابن قدامة بماكي وند سنة أنكو ينقلنك أنيام قطن يند جلد سومي كو أتي ويالتد ويها كجول قل إيدي أما سيتوي هوري كو جلد دونكين كانكو نقلن هرا أنيامال قطن ها إيوتا ka idi sitay mo mari layya o layyo o atto nyaamude goddum e layyo idan dun non ko wi'a yo habbo don ona karmo ko be buy banginiri ko on mardo layya tun on do wi'a wata o nyaamu goddum ha o arta o layyo o nyaama e konko o layyi don ta ko dum don o fuddori nyaamete nyallal makko ngal be maki dum do ko kongol ittangol e dudu be karmo ko ben do jiya mabbe Ali ibn Abi Talib Abdullah ibn Abbas Imam Malik Imam Shafi'i e ko wona beedo bal kambe Imam ibn Qudamah be maki wonde be andalurral hakkunde karmo ko ben e dum do idan haray needi dimmiri ndin ko yo neddanke on o eto hattirde etagol do yo o yaltu ta o yaltu o yaha himo hori yo eto kadi o nyama kanko neddanke on ko atoto nyamude e nyallal makko ngal den nyande tamaroje harako fuujindo nde fuujindo kanyum tamaroje den afwan salisan tammundu woni nedi tammere nin at-takbiru yawmal eid ko kabbirali din nyalande eid den no yidana e julbe ben habbirgol be mawnina Allahu tabaraka wa ta'ala e ngal do nyallal ngal tawata ko nyalande idi sumaye yo non dum no fuddo gilaka nange ngem muti don du woni nyande wetay juldere nden on jemma don ka nange muti don ko do woni ko fuddoto yaha don ha si tawi hawri imamon o gayni wadde khutba makko on kanko imamon hande kadi haray dido kabbirali ko lannudi haray dido kabbirali
kodi lannude sabu non jom men tabaraka wa ta'ala o wi shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون أي ولعلكم تشكرون إذن كانكو الله تبارك وتعالى أهلي wonde ko fiyen timmin limore kañum lewru ndun ha timma on sati mawnine mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala e hoore ko o fewni en kon kanko subhanahu wa ta'ala e hoore ko o nemini en kon fi honno fiyen jarnu mo kanko Allahu azza wa jal kanko Allahu tabaraka wa ta'ala ko dum imam ibn kathir be maki ka tafsiru mabbe be maki wonde akhadha كثير من العلماء مشروعية التكبير في عيد الفطر من هذه الآية بما كي كدودي كرمكوبة بين بدتي شرع نقول إيدو كبرالي إمورد أودو آية إنغال دو نيالال نغال تمتا كو نيالان جلد سوماي ndoko hone ne tawata ko nde hanuden jogitade nde hanuden tidinde fi mudun de hanude mawninde fi mud ko dum Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah be maki kambe sheikh on be maki wonde wono ardi non ka majmu' al-fatawa mabbe mujallad no gayna yabon sengoderol temedde didi e no gay ego بماكي أما التكبير فإنه مشروع في عيد الأضحى بالاتفاق وكذلك هو مشروع في عيد الفطر عند مالك والشافعي وأحمد وذكر ذلك الطحاوي مذهبا لأبي حنيفة وأصحابه والمشهور عنهم خلافه لكن التكبير فيه هو المأثور عن الصحابة رضوان الله عليهم والتكبير فيه أوكد من جهة أن الله أمر به بقوله ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون والتكبير فيه أوله من رؤية الهلال وآخره انقضاء العيد وهو فراغ الإمام من الخطبة على الصحيح كما شيخ الإسلام ابن تيمية ببنجنانين wonde koko wiyete habbir gongol karmo ko ben fuudo fotti ka julde donkin ko shar'inaadu amma ka julde sumaye e holli e wonde lurral no ton kono burbe dudude be yaari wonde no shar'ina be mo holli e wonde imam Malik imam Shafi'i imam Ahmad be yaari wonde no shar'ina habbirgol ka julde sumaye kaka madhabu imam Abu Hanifa burbe dudde ben e mabbe yaari wonde ka sumaye habbirtaake kono imam at-Tahawi tigino janti kongol immorde Abu Hanifa e wondi be mabbe go wonde hibe yaari ko pellet no habbire e ndedo juldere nde tawata ko juldere sumayende kambe Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah kambe tigi be addi odo aya be banginanenu be holli en no wonde waqtu mudun on ko buri sellude e kongudi karamo ko be ben ko gilaka lewru ndu yi'a don maana mudun gilaka nange ngem muti don nyande weta e juldere nden ko gila don kabbirali din fuddoto harayda yon tigi accude hatuma weti ko jemma don kabbirali din fuddoto ko ha honto di hattata ko si tawi hawri idi on lanni dum woni imamu on gayni wadde khutba makko kambe Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah be maki wonde ko dum do woni kongol karmo kobe dudube bal burbe dudude ben e be do karmo kobe ara non kanyum di do kabbirali sendari alhali majji on ko kabbirali di tawata no yida nde kanko neddanke on o fenyintadi wana yo o woluta ko kanko tu woni nande bal ko yo fenyin kanyum kabbirali in si wana sonnajo on kanko o suudaydi si tawi worbe janambe no don dum imam ibn Qudamah rahimahullah be maki ka mughni mabbe ka mujallad tammo sengoderol temedde didi e cappande jowi e jeego
بماكي ويستحب أن يكبر في طريق العيد ويجهر بالتكبير. قال ابن أبي موسى يكبر الناس في خروجهم من منازلهم لصلاتي العيدين جهرا حتى يأتي الإمام المصلى، ويكبر الناس بتكبير الإمام في خطبته وينصتون فيما سوى ذلك. إمام ابن قدامة بماكي رحمه الله بماكي وندن ويدا de kanko neɗɗanke on o habbirta ka laawol nde mo yaha ka iidi, tawa kanko neɗɗo ngimo feññinde kadi habbirango makko ngon nayo o suudu wano jantorɗen noon sina hara ko sonnajo, kanko o habbiray o tippina hito makko ngon si tawi worɓe janamɓe no ɗon. ɗum ɗo woni hunde nde tawata ko hunde andande nden koyo neɗɗanke on o feññin ɓe addi konngol ittangol ibnu abi musa fi muɗum. ko wana noon ko hunde nde tawata oɗo neɗɗanke mo hani andude kadi sifaji kañum kabbirali ɗin no jiya e muɗum wi'ugol Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Ma'ana muɗum ɗon o waɗa kabbirali ɗin laabiji tati, o waɗa la ilaha illa Allah, o waɗa kabbirali ɗin laabiji tati, woɓɓe wi laabiji ɗiɗi ɗon walillahi alhamdu non ara. Sifa go kadi o wiya Allahu akbar laabi ɗiɗi, on sati o wiya la ilaha illa Allah, o watta kadi Allahu akbar laabiji ɗiɗi, o watta no walillahi alhamd. E sifa go wi'ugol Allahu akbar Allahu akbar kabiran, ɗiɗo fof ko tabituɗi ɗi kanko neɗɗanke on o waɗirta ɗiɗo kabbirali hara o welsindaki e muɗum fiyo heɓu moƴƴere nden. Rabi'an nedi nayaɓiri ndin ko mukhalafatu tariq, ɗum woni luutindirgol laawol ngol, yani kanko neɗɗanke on no jiya e ko wonani mo sunna nde kanko neɗɗo on an yadhhaba ila almusalla min tariqin wa yarji'a min tariqin akhar. Si mo yaade ka idi ndin juulete ɗon o rewa e laawol, si tawi himo artude o iwa ka idi ndin juulete ɗon e yotta ka suudu o waylita laawol ngol o rewa e laawol goo hara wana laawol gootol ngol. wannan ɗum ɗon ko tabituɗum en elaɗo alayhi salatu wassalam no ari hadis Jabir ibn Abdullah mo Imam al-Bukhari be filli be maki kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariqa. be maki kambe Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma wonde nelaɗo alayhi salatu wassalam be latino si tawi hawri latike nyalande idi nden be fokkiti ka idi den nyanden be lutindiray lawol ngol, yani lawol ngol be senoringol ka idi wana ngol lawol be sentorto be hewtita ka mabbe. wana non dum kadi no itta Abu Hurairah radhiyallahu anhu hadise mo Imam at-Tirmidhi be filli Sheikh al-Albani sellini muka sahih at-Tirmidhi kam Abu Hurairah be maki kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha kharaja yawm al-Eid fi tariqin raja'a fi ghayrihi. wonde be latire ke kambe ne laado alayhi salatu wassalam si tawi be yalti nyande idi be senike e laawol goo si be sentade be senturay e laawol gongol wona laawol ngol be senoringol. hare dum do ko hunde ne tawata enen julbe ben den hani aynitude ko sunna ne laado meden sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. non hikma ko fi hondum be wadanta dum karmo kobben no janti kongudi e mudum wobbe go maaki wonde kambe ne laado alayhi salatu wassalam ko be wadirta dum don ko fi yani banginangol beedo be tawata ko aybe diina kan banginangol be alamandeji kaado diina e labegol kaado diina e mirin ko diina kan mari kon ka senagol mabbe si be banginani beedo ka sentagol mabbe be banginarona wobbe go kadi wonirbe e laawol go be tata bendo yi ano be fewndo be senoto. wobbe go yaari wonde ko be woni e warru ko be wonno warrude dum kambe ne laado alayhi salatu wassalam ko fi ka senagol mabbe be yimbe be rewata takko mudum no sibe hiwrike ben don ka ruttagol mabbe kadi taabe hiwroto wobbe go kadi baraji din heewa. ala kulli hal ko sunna mo kambe ne laado alayhi salatu wassalam be wadeno haray hunde ne tawata
ko khamisan woni nedi ndi tawata ko nedi jooɓiri ndin ko ya'ugol makko kanko neɗɗanke on o juula oɗo eidi bimana o juula julde eidi nden ara ɗen andi ñawore julde eidi nden karmo koɓɓe no lurri fi muɗum wodi karmo koɓe yaruɓe wonde ko fardu aynin ala kulli muslimin mukallaf bimana ko faridda toɗɗiɗo e dow kala neɗɗo mo tawata ko julɗo mo tawata ko fawaɗo sharia woɓɓe go e karmo koɓɓe yaari yani sinnama fawaɗo sharia helli faɗo marɗo hakkil selluki woɓɓe go e karmo koɓɓe yaari wonde juulugol idi on ko fardu kifaya si woɓɓe go yeyi ɓe yahali ɓen ɓe heɓata bakkat karmo koɓe go yaari ko sunna kono non se ndaari wona cheikh l'islam ibn taymiyata rahimahullah kamɓe ko ɓe sellini ɓe jiccini kon ko wonde ko faridda toɗɗiɗo e goto kala mo tawata ko fawaɗo kamɓe cheikh l'islam ibn taymiya ko ɗum ɗo woni ko ɓe jiccini ko wona noon imam ibn hazmin ko ɗum jiccinno imamu shawkani ko ɗum jiccinno imamu sana'ani ko ɗum jiccinno ko wona noon siddiq hasan khan ɓeɗo e hoore muɗum kamɓe kadi ko ɗum woni ko ɓe jiccini nde ndaari cheikh l'islam ibn taymiyata ka majmu'ul fatawa heɓe jiccini ɗum ka mujallad nogay e tataɓo ko wona noon ka al ikhtiyaratul fiqhiyya kadi maɓɓe heɓe jiccini ɗum ka sengoɗerol 82 ko wona noon si tawi en ndaari imam ibn hazmin ka al muhalla maɓɓe ka mujallad tammo ɗerol 301 ɓe jiccini ɗum imamu shawkani e hoore muɗum ka saylul jirari maɓɓe ɓe jiccini ɗum ka mujallad arano ɗerol 315 e ka naylul awtar mujallad tammo ɗerol 342 imamu sana'ani ka subulus salam maɓɓe sharhu bulughil maram mujallad ɗimmon ɗerol 138 siddiq hasan khan ɓeɗo kadi ka arrawdatu annadiyya kamɓe e hoore maɓɓe mujallad arano on ɗerol 358 ɓe jiccini ɗum ɗo sabanede ma nun tawden si ndaari goo on no ummu atiyata radiyallahu anha ɓe makiri non ɓe maki wonde umirna an nukhrija alhuyyada yawma al-eidaini wa dhawati al-khudur فيشهدن جماعة المسلمين ودعوتهم ويعتزل الحيض عن مصلاهن قالت امرأة يا رسول الله إحدانا ليس لها جلباب قال لتلبسها صاحبتها من جلبابها لك حديث متوت إمام البخاري في الليمو إمام مسلم كدن في الليمو kamɓe ummu atiya ɓe holli wonde nelaɗo alayhi salatu wassalam yamirnoɓe kamɓe sonnaɓe ɓe yoɓe yaltu hay sonnaɓe fiiliɓe ɓe yo yaltu hay jiwɓe ɓe tawata ɓen ko ɓe hewano memude yaasi yo ɓen fuu yaltu ɓe yaha ka iidi ɓe tawe jama julɓe ɓen ton kañumma e noddandu e du'aji ko julɓe ɓe watta ton kon kamɓe kadi ɓe tawe ɓe maki kono sonnaɓe fiiliɓe ɓen yoɓe woɗɗito nokku ka juuleteɗon kamɓe hara ɓe yahaali ka musallaɓe wona ka sera on sati ɓe maki sonnajo goto wi kono yo nelaɓe allahu sallallahu alayhi wa sallam ɗum woodi e sonnaɓe ɓen ɓe tawata ala jilbabu nelaɗo maki alayhi salatu wassalam yo marɓe jilbabuji goo luɓuɓen ɗon ɓe ɓorno jilbabu fiyo ɓe yawka iidi so yiɗum ɗo fuu ɓeɗo ɓe hoore maɓɓe ɓe jantoranama ni ɗum ɗo ko e lawol tentingol hollugol wona hunde nde tawata ko hunde hayfunde wona hunde nde tawata ko hunde hayfunde ɗum ɗo no holla e wonde kañum juuloygol iidi on ko hunde waɗɗinde ɗum waɗi sonnaɓe ɓen joɗagol maɓɓe ba sey sonnaɓe ɗuɗuɓe no woodi ɓe darto e hilnagol e defugol hilnagol e warbugol hilnagol e lotugol cuuɗi hilnagol e fittugol cuuɗi hilnagol e cuɗugol cuuɗi hilnagol e urnugol cuuɗi ɓe wona e on ɗon alhaali ɓe ronka yaade ka iidi ton nde ɗo moƴƴere nde laawoɓe se yaari e konngol yaaruɓe ɓen ko faridda toɗɗiɗo e dow maɓɓe ɓe heɓa bakkatu sabanede ma ko ɓe tulti ko nden ñanden ɓe yahaali no anda nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallama oɗo iidi kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe
tertaaki ɗum ɗo haa ɓe feƴƴini e nder ko ɓe wuri kon fop ɓe juuloyayno oɗo iidi. ɗum ɗo holli wonde ko hunde tentunde nde tawata en hana lundade nde, ko hunde tentunde nde tawata en hana welsidade e muɗum. kono noon moƴƴere muɗum nden no mawni, moƴƴere muɗum nden no tiiɗi. haray kañum oɗo neɗɗanke himo hani yaade o yara needi, so hewti kanko neɗɗo on o jooɗi koyo jooɗo hara o juulali darɗe ɗiɗi ko atti iidi on, hara o juulali darɗe ɗiɗi ɓaawo iidi on, si tawi hawri o hewti ka musalla ka iidi ndin juulete ɗon. haray ɗum ɗon ko hunde nde tawata koko tabiti e salaf, angal juulugol ado kañum iidi ndin e angal juulugol ɓaawo iidi ndin mubasharatan ɗon. bal neɗɗo on so o juulay ko yo yewka makko o juuloya darɗe ɗiɗi si o hooti, ko ɗum ɗo woni sunna nelaɗon alayhi salatu wassalam. waɗi non goo tabiti imorde Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadis mo tawata imamul Bukhari hiɓe fillimo. kamɓe ibn Abbas ɓe maaki wonde anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kharaja yawm al-fitr fa salla rak'atayn wa lam yusalli qablaha wala ba'daha wa ma'ahu Bilal. ɓe maaki nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe yaltuno nyande iidi suumaye, ɓe juuli darɗe ɗiɗi je ɗen ka iidi, ɓe juulano darɗe ɗiɗi ko atti ɗen ɗon, ɓe juulano darɗe ɗiɗi ɓaawo ɗen ɗon, tawi hiɓe wondi e Bilal ibn Rabah. ɗum ɗo ko hunde nde tawata ko ittanu nelaɗo alayhi salatu wassalam angal ruƴƴugol ko atti darɗe ɗen ɗiɗi, darɗe iidi ɗen ɗiɗi, e angal ruƴƴugol ɓaawo majje ka iidi ndin juulete ɗon. ko wana non ɓeɗo Nafi' mawla Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma, ɓeɗo e hoore muɗum ɓe fillike wano tabitiri non ka Muwatta'u Malik wonde anna Abdullahi ibn Umara lam yakun yusalli yawm al-fitr qabla as-salati wala ba'daha. Abdullahi ibn Umar kamɓe tigi ɓe laatanoki ɓe ruƴƴayno ko atti julde iidi nden, ko wana non kadi ɓe laatanoki ɓe ruƴƴayno ɓaawo muɗum, ɓe laatanoki ɓe ruƴƴayno ko atti ɗum ɗon, ɓe laatanoki ɓe ruƴƴayno ɓaawo muɗum. ko wana non imam ibn al-Munzir no filli ka al-awsat maɓɓe ko itta Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma ɓe maaki as-salatu qabla al-eid laysa qablahu wala ba'dahu salah. ɓe maaki wonde julde nden ko atti iidi on, ɓe maaki ko pellet ko andakon, ko wonde laataki ado iidi on julde, laataki kadi ɓaawo iidi on julde. mana muɗum neɗɗo on o juulata o ruƴƴata ko atti o juulude julde iidi nden, o ruƴƴata ɓaawo o juulude julde iidi nden ka musalla ɗum. kono waɗi si tawi no wonno hay sahabaɓe ɓe tawata ko haɗaynoɓe ɗum, sahabaɓe ɓe tawata ko haɗaynoɓe ɗum ɗon. so ndaari wana Abdullah ibn Mas'ud kañum may Hudhayfah ibn al-Yaman no tabiti wonde ɓe haɗayno, no wari e asar maɓɓe mo imam ibn al-Munzir ɓe fille ka al-awsat maɓɓe, imam at-Tabarani no fille mo ka al-Kabir. ko itta e Muawiya ibn Qurra ɓe maaki anna ibn Mas'ud wa Hudhayfah kana yanhayani an-nasa yawm al-eid 'an as-salati qabla khuruj al-imam. wonde ɓeɗo sahabaɓe ɗiɗo laatino ɓe haɗayno yimɓe ɓen juulugol darɗe ɗiɗi ko atti imamu on arde, ɓe mana argol innano ruƴƴude darɗe ɗiɗi kañum si jooɗo, ɓe haɗayno ɓe yimɓe ɓe tawata ko waɗaynoɓe ɗum ɗon. ko wana non wano ardi e oɗo athar mo tawata komo imamu Nasa'i filli, Sheikh al-Albani ɓe sellini mo ka sahihu an-Nasa'i wonde anna aliyan istakhlafa aba mas'udin ala an-nasi fa kharaja yawma 'eid fa qala ya ayyuha an-nasu innahu laysa min as-sunnati an yusalla qabla al-imam. kamɓe ɓeɗo ɓe Ali ibn Abi Talib lontinno e hoore yimɓe ɓen, ɓe yaltuno nyande iidi ndin, ɓe fewti yimɓe ɓen kamɓe Abu Mas'ud ɓe maaki ko ono yo yimɓe andede jiyaka e sunna juulugol darɗe ɗiɗi ko atti neɗɗanke on o
ko atti imamu on juulude ɗonon haray ko si tawi hawri kaka musalla wona amma si tawi hawri nganto heɓike arama ka julirde ko non den andi asli on julde idi den ko ka henere juulete wana ka julirde ko ɗum asli on si tawi non ganto heɓi ke henere heɓaki ma ndiyan saaji ma ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji arama ka julirde ɗon neɗɗanke on si o naati ka nder julirde o juulay rak'ate o juulay kanko neɗɗanke on ko wiyete kon tahiyatul masjid onon ɗon wona ruƴƴugol darɗe ɗiɗi qabla al-eid o woni wadde bal kanko neɗɗon ko tahiyatul masjid o woni wadde on wardi non ka hadis Abu Qatadata radiyallahu anhu نلانو عليه الصلاة والسلام بماكي إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين ولوك حديث متواتر أخرجه البخاري كما إمام البخاري بفلي كصحيح مأه حديث متواتر كسلودو بلا شك إذا نتنون سناتي كان رجولر ده وتأجودها أرؤيا دار ديدي أما نون كانكو أولو نتنان كسيتوي هوري أهوتي كمكم ani o iwi kaidi no jeya e sunna o ruƴƴoygol darɗe ɗiɗi nde o hewtitoy ka makko ɓawo o juulude idi ndin on non ari e ko itta Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu hadis mo tawata imam Ibn Majah no fillimo ko wana non imam al-Hakim no fillimo ka al-Mustadrak الحافظ ابن حجر حسنه في الفتح شيخ الألباني هو رمون كم كان حسنه في إرواء الغليل بماكي كم أبو سعيد الخضري رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يصلي قبل العيد شيئا فإذا رجع إلى منزله صلى ركعتين بلاتنو كم من الله عليه الصلاة والسلام بجولتانو كو أتي إيدين دين حي هون ستوين نم بغيني جلنو دايما بين كعيدي بغيني ودي خطبة مأمون سبيروتك بسنتك كمأمة برؤيو ييتون دار ديدي برؤيو ييتون دار ديدي هاراي نتنانك أون كو يوكيلو حتر دي وكيلو ورينا أولو سنة كد هاراي ɗum ko neediji ɗi tawata ko yoga e neediji ɗi neɗɗon haani jogitaade haray findintine ɗo mas'alaji tundi tawata ko seeɗaaji haray mas'ala arano on ko fiyaake on neɗɗo mo tawata o ari ka idi ndin juuleteɗum masalan o leetin o tawi ɓe ka darnde aranere ma ɓe ka darnde ɗimmere kanko neɗɗanke on si o tawi kabbirali ɗi imamon habbirta ɗin ɗi laawike mo joni si o habbiri takbiratul ihram yarli kanko neɗɗo o yoɓitay ɗin kabbirali ɗi imamon habbiri ɗum fuu kanko kadi aray lurral no hakkunde karmokoɓe ɓen e muɗum kono jumhurul ulama'i ko yaari ko wonde ko takbiratul ihrami on tu woni ko watta ɗon o heɗo imamu on ko jangata kon wandon hiɗen andani hoore meɗen nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maaki innama ju'ila al imamu li yutamma bih no jeeya ko ɓe janti wa idha qara'a fa ansitu si tawi hawri himo jangude ko yon deƴƴu idan si on tigi ari o habbiri takbiratul ihrami on ko yo habbito hande kadi o heɗo ko imamu on woni e jangude kon nayo o nato e fillinnagol kabbirali ɗin to amma noon si tawi hawri kanko neɗɗo on o ari o tawi ɓe gayni juulude few tawa kanko neɗɗanke on o tawi ɓe gayni juulude few ko honɗum woni fiyaake makko o kadi karmo koɓɓen no mari konnguni woodi karmokoɓe ɓe tawata ko yaaruɓe wonde kanko neɗɗanke on si tawi hawri o tawi iidi ndin juulama laawike mo haray o juulitata ɗon iidi hay e honde kanko neɗɗo on o juulitata ɗon iidi hay e honde haray laawike mo few woɓɓe go e karmo koɓɓe yaari wonde o juulay kono ko darɗe nayi woni ko o juulata woɓɓe go e karmo koɓɓe yaari wonde o juulay ko darɗe ɗiɗi woni ko o juulata ko ɗum ɗo woni ko tawata kon ka tigi tigi no yaadi e dalilaji ɗin e konguɗi karmo koɓe heewɓe e sengo muɗum si tawi hawri e ndaari moƴƴa wana ɗum ɗon ko konngol ngol tawata ko ittangol e karmokoɓe heewɓe no jiya e maɓɓe
إمام عطاء نجي مع إمام النخعي نجي مع إمام الحسن البصري نجي مع إمام ابن سيرين نجي مع إمام مالك نجي مع إمام الشافعي نجي مع إمام أبو ثور كوناتون إمام مالك كم بماكي يستحب له ذلك من غير إيجاب يعني ننو كونغول غولتا واتا إمام ابن بطال هبه فيلي دونو ونو أردنون كشرح صحيح البخاري مأبه كشرح صحيح البخاري مأبه إذن هاراي kanko neɗɗanke on ko darɗe ɗiɗi woni ko o juulata wono imamu on juuliriɗe non ko waɗi non tabiti e Anas ibn Malikin waɗugol sifa muɗum ittama e Ubaydallah ibnu Abi Bakrin ibni Anas ibn Malikin khadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam وي وند كان أنس إذا فاتته صلاة العيد مع الإمام جمع أهله فصلى بهم مثل صلاة الإمام في العيد نؤرك المجموع نؤرك المغني eko wona ɗum ɗo e defte wonde Anas ibn Malik kamɓe ɓe laatinoke si tawi hawri iidi ndi laawi keɓe ɓe moɓayno ɓe nguure maɓɓe nden kamɓe Anas haa gasa on saati ɓe julna ɓe wano imamu on julnirta non mana mum darɗe ɗiɗi no imamu on julnirta non ko noon ɓe gerdata aray no fof ko piiji ɗi tawata ko ɗi hanuɗen wattude yili e muɗum haray kanko neɗɗo on o eto o itta zakatul fitri makko on ko atti o yawde ka iidi wano jantorɗen non hanki e yewtere nde yewtuɗen nden fi zakatul fitr haray ko hikketen ɗon ko findintingol haqqille jama on yo yimɓe ɓen andu wonde nyalande iidi nden wana nyalande yeddugol Allah wala nyalande lundagol Allah wana nyalande yeddugol nelaɗo alayhi salatu wassalam wana nyalande lundagol nelaɗo alayhi salatu wassalam na nyalande yarugol beere nyalande fimugol cigarette nyalande fimugol drogue nyalande hedagol musique nyalande sarmodirgol rewɓe e worɓe nyalande e waɗugol zina nyalande amugol wana ɗum ɗo woni nde ɗo nyalande ko nyalande nde Allahu jarnete kanko Allahu tabaraka wa ta'ala wi walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun ko fiyen jarnumo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala wana fiye yeddumo ara yimɓe ɓen yoɓe hulu Allahu tabaraka wa ta'ala ɓe rento e ɗiɗo geddi jongalleɓe ɓen aynita ɓe ngureji maɓɓe ɗin hara ɓe jaɓali ɓe yedda Allah subhanahu wa ta'ala e ngal ɗo nyallal ɓe aynita ɓe hattirde aynitugol ɓe etoɓe wona e hoore no diina ka wi'iri non hara ɓe lundaki kaɗo diina Allahu tabaraka wa ta'ala hara ɓe lundaki oɗo sharia Allahu subhanahu wa ta'ala hara ɗum ɗo ko yoga e nyawoje kanyumma e nediji ko eɓɓunoɗen ɓangingol fi kañum ndeɗo juldere fiyo jama on heɓilo en turki Allah azza wa jal yo waɗan en ɗum ɗo gollal waɗiragal sabu makko o waɗana en joddindin aljanna firdaus o danda en lette makko adna e lahara o rindina wonkiji meɗen ɗin e ɗiɗo guiteli makko e wonkiji mawɓe meɗen ɓen e wonkiji ɓen gureji meɗen ɗin e andidiraɓe meɗen e weldiɓe meɗen o kafa en fo meɗen jannatal firdaus haray nyaawoje ɗen e nediji ɗin no ɗuuɗi ko yoga e majji wano ɓanginirɗen non ko yoga e majji woni ko ɗettuɗen hada wa billahi tawfiq fama kana fihi min sawabin fa min allahi wahdah wama kana fihi min khata'in wa zalalin fa minni wa min ash-shaytani wallahu wa rasuluhu minhu bara aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu min kulli dhanb innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal